vidéo mo nganndantaa ko haala alkule Pulaar haali. No ɗe pirori e limto mumen. Wiyaa ko Mamadou Balde, Giɗo Leñol. Limto e firo alkule Pulaar Fulfulde. Ɗo e duɗal suudu baaba Pas. Suudu baaba. Voilà. E baaba, alkulal A, hoko firi? A wiyetee ko Allah addi he aduna jaŋde e golle ndewa. Allah addi he aduna jaŋde e golle ndewa. B. Baaba Aadama aawi e hoddiro Allah njaɓa. B. Ɓaleeɓe e woɗeeɓe ɓurdaani to Allah taga. C. Caliiɗo fof yeddii goonga majjii no jaŋtora. D. Dado janngu ñiiɓna golle maa ɗe laɓɓina. D. Ɗala famɗinde ɗe dokke joom men rokki ma. E. Eeltaama hono ɗe kulle mawɗe ɗe coggata. F. Faggorɗe ndeena jawdi ma wona nguura ma. G. Ganndal woni jawdi laaɓal, ɗaɓɓu ko mballora. H. Haajuuji maaɗa e yimɓe ma kala keedana. I. Immo wakkilo janngu paama nganndina. J. Jam naata ñiiɓa e leydi ganndal naftora. K. Kawral woni semmbe baawal, waɗde ko paaleɗaa. L. Laaɓ reedu ɗaɓɓa beldal yimɓe e leydi ma. M. Malaaɗo malnat, yiita goonga feññina holla ma. N. Nafoore ganndal e wuurde limtude gasnataa. Daro mi haalan ma. Nafoore ganndal e wuurde limtude gasnataa. Anndu ɗum ɗo ko nafoore ganndal wondi. Ganndal addi haa aɗo filma. Ko kaalanmi ɗo ko ene yalta. Ɗum ko e neema ganndal tawa. Ɗum noon addi yo nafoore ganndal e wuurde limtude gasnataa. Ko Allah ɗi haali ɗum to Qur'aana, mbo wiyo, "Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tahsuha, lan tahsuha." Si a wii a liman ni neemaaji ɗi Allah waɗani neɗɗo ɗi han, a waawata wiide ko ni ɗi poti. Ɗum noon, ɗum woni nafoore ganndal e wuurde limtude gasnataa. Ñ. Ñemtinɗo ganndal wittu golle balle a aamataa. Ŋ. Ŋakkaani dokkal Allah ngal he aade no timmina. O. O diine, jebbilo tan to joom men danda ma. P. Poola ngona jokkoowo enɗam suudu ma. R. Rew Allah, ndeena diine makko ɗe kooliɗaa. S. Seerndaaka leñol ma ngenndi e mbaadi ma. T. Tinno wittu ko ɓenni mbinnda hanki ma. U. Uddaaka janngude ɗemɗe kala ngal kaalataa. W. Waɗ golle moƴƴe nde kooleɗaa jam nooto ma. Y. Yiɗ jaŋde njiitaa peeje nafɗe e wuurde ma. Ƴ. Ƴeew yaakoraaɓe e jaŋde koolaa ngardina. Mb. Mbaawaani ɗaɓɓude njiita ɗemɗe no ñaayira. Nd. Ndeen jumre, kaalen hoko majjere suddira. Nj. Ngaawen nafoore. Nj, nj. Njaawen falaade ko ñaayta ɗemngal ndokkeɗaa. Ng. Ngaawen nafoore, coñen manoore nde saalataa. Winndaa ko Pulaar, kono ko ɗemɗe Afrik fof kaalanaa. Ɗeeɗo alkule ko e Pulaar winndaa, kono ko ɓiɓɓe Afriknaaɓe fof. Ɗum ɗo ɗum kono ndiyam ni, si a ƴoogii e mumen han, aan anndi hoko ndefoyɗaa, ko maafe gerte na, ko laalo na, ko kala ko ndefoyɗaa. Kono kala ko njiɗɗaa ɗum mbinndiroyɗaa ɗum. Ɗum noon enen ñaagii ɓiɓɓe Afriknaaɓe, tinnoɗen, njanngen ɗemɗe ngenndiije men. Ko ɗum woni ko ɓamtata en hannde hado janngo men. Awa ɓiɓɓe Fulɓe, miɗo ñaagii njanngen Pulaar o, njannginen Pulaar o, ñaaƴiren Pulaar o, sabu yonaani tan wiyde miin ko mi Pullo. Si a janngaani ngal, nan jollotoɗaa ko e gonngal, ɗum mi haaliino ɗum. Ɗum noon miɗo ñaagii Pulaar, Fulfulde ko huunde wootere wonni. Fulɓe ɓe no calo seerde, en ceeraani ko en huunde wootere. Caloɗen seerndeede e renndo men. Mi salminii on, mi weltaniima on, miɗo toranoo on hono jam. Jam Allah o no rokku ɗum e meɗen, wallahi mi weltiima, on njaaraama. Si ɓooyi seeɗa ma mi waɗan on jimel gonngel. Ko adii ko fof taw, si min miɗo yima han. Ɗum ɗiɗo alkule aɗa waawi ɗe yimirde na, Almadda a yimirta ni? Jooni faden mbaɗa ɗon vidéo goɗɗo. Mbaɗoɗen noon.